Mais c'est que mi anndaa wonno ndu woni lan muusirde. An Ami reedu muusete. Parce que Ami, a mifiyaaki. A anndaa ko honɗum gerata fii no hettira cellal maa ngal. Mi haalani ma konngol e hoore konngol depuis ka début de grossesse ma. Mi haalani no ñande fen mi waɗi analyse ji ma ɗi. Mi innuma golle doole moƴƴanaama. Mi innuma kala ka waɗɗa golle doole, a heɓay. Jooni mi waɗata. Ɗum waɗata. Kon memo wo min. Mi alaa habbo, mi alaa jokka. On yii hannde docteur kam mi won ɗo ni. Nanene mi mari na baba, mi mari na gooto. Mi alaa ballo e fus. Yeru ko mi waɗi wo. Ɓayde ko bee mi haylo mi tefe tefe no kadi mi ɗaɓɓa ko mi ñaama. Ɓay saako fi darotaako. An Ami a yurma. An a yurma, a yurmini hoore ma. Parce que ko ko waɗuma ɗo foppo ka woni neene ɗum, ka woni baaba ɗum. Ko an woni sombo hay ko hay neene ma ko maayi ko ɗandi ko an woni sombo ɗum. Parce que ko wolantenoɗa jaɓaama. Na ukki ɓe ɗo souci-ji e sonjaaji a ɓe yewti ka ɓe yewti ɗo. Ɗa anndi noon no tawa ka. Ɗa anndi miɗo anndu ma, ɗa anndi lan. Ɗa anndi ka. Mila waawi wonde sombo neena. Bien sûr ɗa waawi. Parce que goɗɗo haalantaama nana, goɗɗo walla, kala ko innuma ina ɗum ɗo watta. A waɗaali haa hannde ko biro ma fala. Ɗi tension ji ɗi okkata ɓe tun ɗin tulli ɓayri. Parce que gila ñande ɓe anndi ndu reedu ndu toɓɓiima. Biro ma innaali alhamdulillahi. An a sikkude ɗum ko nii tun, ko ɗum foppu no waawi sonjugol magoy kadi. Ɗum foppu no waawi ma sonjude, parce que ɗo anndi nene e ɓiɗɗo na gore. A wallay lan mi heɓa lekki ka. Mi wallete heɓa lekki, kono e hoore ko heɓata lekki, kono anndi mi wowlanke ɓayna fisi mi wulte haalango, na malayka jippoto haɗama. Ina ɗin piiji wonɗa. Ko ɗum ɗon de mi haalanta ma, min ko ɗum ɗo foppu mi mari ko mi haalna ma. Alaa kadi ko ma musidde rendu sona golle doole konɗa golle. Ko ɗan de ɗin faroji ko watta ɗo, ko nder ɗo watta. Walla lan na nene gooto mari na fus ko be mi wakkili. A jooni a anndi fiyat non ka. Fewno nene ma e nene gooto ma ɓe wonno ɗo na faami naɗa feeti. Hi? Ɗaɓɓante lekki kiki ɗa yana e lekki ma ki. Ka wata yandiro non kadi. Sa addani lan de na. Ko yiɗɗa portoyagal ko. Ami reeno de. Hombo inni ma reenaaki? Reeno, wattana. Sa reenaaki hakkunde Yalla ko an a tawta e biro ma. Nene, nene, nene no weli. Yo Allah waɗu barke e ma. Amina ya Rabbi. Ko ni tigi goɗɗo joytorto mawɗo mum. Machallah. A faami? Min tigi jakka wona hoore haqqillam mi wonno. Sa yiɗi piiji ɗo fof paɗi hoore an. Ko tawde ma. Allah hollan ko boni moƴƴa. Shirku moƴƴa. Wallahi. Allah ɗa waɗa bonnereji ɗin fof torɗa mo yaafuyo o yaafo ma. Kono si a shirki, a woni shirkowo. E wowlo penal. Ko wallahi billahi talla o fawete jarrabuye. Ko tawata a naɓay haa maaya ko hoore leydi makko ɗo. Ɗo ko yewtanagol Allah, parce que min mi nanano yewtereji ɗi yewton ɗin. Naam. Mi annda ɗum ɗo, min na ene ko baaben an ni. Konnguɗi maɓɓe ɗin ni, ngalɗina lam fota non. Kono mi ndaara mi tawa, banu Adama ko heɓi ɗo, o ka hoore leydi ɗo, ko yo muñño, hamdino, o yetta Allah. Ɗo ni jooni baaben. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mi gasa tun hara on hetti hoore. Mi hetti hoore am. Ko jelu ni? Ɗum ɗo ko jowi ni. Ɗum ɗo no. Tati. Ɗo no. Ɗiɗi. Ɗum ɗo. Gooto. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɓuri ko mi aala lam feeti, ɓuri ko mi feeti. Astagfirullah. Ko mi nata ma ɗo. Jooni noon min ko honɗum mi faala taw? Naam. Mi faala anndude ni. Ɗi piiji ɗo feƴƴi fof. Feƴƴuɗi ɗin fof. Naam. Hannde, yibande ma hannde. Nawri yeeso, ko honɗum faala ɗum? Innol lan ko ɗum ɗo faala ɗum, ko mari feere mum. Min kadi mi waɗa. Si mi alaa feere mum, mi eto, mi ndaara si mi heɓay possibilité mum, no mi wallitora on. Parce que ko on mawɓe an. Hannde, no wawɗo wo no wawɗo. Mi ɗaɓɓoyta mawɗo goo, ko onon woni mawɓe an ɓen. Ko honɗum mi etoto, kono mi weltinira on ɓernde nden. Mi ɗofto on, naam, mi danko on. Naam. Haa Allah, haa ñande Allah, Allah ƴettiti. Allah ƴettiti en. Haray ko ɗum mi faala anndude, ko honɗum faalno. E lala ɗo, ko jago natana. Faale an on ko mi dari ɗo ni. Miɗo anndi ma ɗi bonereji ɗuɗɗuɗi. Miɗo maapi, miɗo jiɓi anndugo si Allah yaafoto lan ɗi bonereji an ɗo. E ɓawtu ɗum, si Allah okki lan feere, miɗo faala yaadu Makka, mi tuuba, mi toro mo yaafuye. Alhamdulillah. Baaba, min ko e karaho mum mi nani. O maaka, wonde manna banu Adama, si bonni Allah, o toriki Allah yaafuye, o wattaali sifa on bone, mo o tori ɗon Allah yaafuye, Allah yaafoto. Allah yaafoto. Allah bona. Ɓay ɗon anndi wonki kala meeɗa hewtitoyde joomi muɗum. Mi nani yewtere mon nde, mi nani faale mon. Naam. Inchallah, mi nata, mi foday on. Naam. Mi waɗay ɗi. Naam. Il faut. Naam. Mi wallay on hajjoyon. Kono inchallahu min kadi mi foda on de. Mi foda Allah kadi. Parce que si mi fodi on ɗo jooni, haray wonti ñamaande. Mi etoto. Si mi heɓi feere mum, Allah okki lan kutu mum, mi waɗay. Si Allah okka lan kutu mum, annde kadi miɗo faala. Yo faale mon o yo waɗu. Yo hunnu. E si waɗi, mi etike. Si waɗaali, miɗo faala, mi etotole kadi, inchallah, haa waɗa. Yo Allah okke nen feere. Allahumma amin ya rabbi. Yo Allah okke nen feere. Min kan noon ko mi faala, golle ko jokkuno ɗon ko. Hay ɗon anndi, mi etino haa mi yiɗaano. Haa biran feƴƴini, yo Allah yaafo ɓe, ɓe yiɗaano. E mi faala hannde kadi yo on ƴettanan ahadi, wonde man nande kadi o wattata ɗe. No, ɗo ko duɗɗiɗo ƴiwoto mo duɗɗaaki ƴiwotaako. Ɗo min on, o talla yiltintina e ɗum ɗon. Ɓernde nde iwi toon few. Naaten ka suudu. Nani, naaten ka suudu. Weltike. Nene, nene, nene no weli. Nene amen. Ko min nodditi on ɗo. Hannde, mo ma no wayi woo ko mo ma. Mo ma o wontata mo goɗɗo. Ko mi noddiri on ɗo hannde, ko fii yewtugol no hono ɗo ɗiɗo. Surtout ba ma an. Hannde menen ɓee rewɓe, ko menen woni neeniraaɓe mum ɓe, ko menen woni banndiraaɓe mum ɓe, ko menen woni jaajiraaɓe mum ɓe, ko menen duɗɗotoɗon e mum lutta. Ko ɗum woni mi yiɗaa yo hewtane an. Hannde ko a ƴiiƴan an, ko a ɓiɗɗo an. Mi yiyataa hannde no wawɗaa o, hay si ko a banndiijo, hay si ko a yaroowo, fiimoowo. Ko minnata ko ɓiɗɗo an ni. Ko yo Allah change no, naa yo Allah luttin mo e muuɗum. Amin. Na amiina, acca haa mi gayna wowlugol, ta honkanan mi gaynaade. Hannde o no saawi o boobo. O si ko président jo wonoyta annda. Si ko ministre jo wonoyta annda. Allah dandu o wonde baaso. Mi yelaaki ɗum ɗo. O boobo ko neeɓi wo ko baaba o noddirta ma. An e o ko fottoyɗo wo, ɗa anndi haray ka nder wonkii ma, ka nder ɓernde ma, ka miijooji ma, ɗa anndi o no heɓan ma ɓiɗɗo. Ɗum ɗon iwata. Hannde boobo woni fattu, woni halal, si heɓii ko yo daggi. Kono sa inni a faalaaka o boobo a wikkike o, si o wonoyi président, a innoyta o ko boobo an ni. O jaɓana ma ɗum. Si a jaɓii, a nananii lan, a jaɓanii lan. Ƴettu o boobo, ƴetta o neene boobo, dankoɗaa mo. Ko reedu ndu wondi on e boobo o wondi on. O na ɓeyngu ma ni, ko ɓeyngu koto ma. Kono kala ko Allah muuyi, ko ɗum watta ka aduna ɗo. Si Allah muuyi goɗɗum, goɗɗo wata ittugol. A faami? Mi expliquanay on ɗo goɗɗum piiwun seeɗa feƴƴunoo ɗum e famille. Ɗon ne ko dewgal sunna e farilla wondunooɓe. Ɓe nawyi, debbo on jiidi ha, kono ɓay ɗa anndi debbo kan nawyanta ɗum ɗon. O jiidi fayda njeego. Moodi makko inni o ko yo yaw waylita tetekki ɗin fii ta o heɓutu ɓiɗɗo. Debbo on yeddaali moodi mum. O yehi o wayliti tetekki makko ɗin fii ta o heɓu. Ɓay ɓe wondi duuɓi heewuɗi. Gorko on ko waɗi ko yawgol jomboya. Ko mbo woni e lise ɗen. Ko kanko yawɗo waɗi wayliti tetekki mum ɗin, darni jiidi mum ɗin. Parce que ɓen ɓiɓɓe ɓe o heɓayno luttutuɓe ɓen ka reedu makko, anndaa ko no ɓe wonanoyta mo. Say mi arani on haa waɗo, ko anndingol ma ɓiɗɗo ko danketeeɗo. Taw si njanɗi jooni ko goreejo ma wonata. A fijida e makko, a waɗida e mo piiji ɗin fof. A taway a sunaaki, anndaa si tawi na oɗo Allah fodu ma, oɗo tun Allah fodi on on ɗiɗo no. Donc mi innata ma, ƴettu o boobo dankoɗaa mo, ko mbarɗaa kon feere waɗanaa mo. Min miɗo ɗo, je suis là pour toi. Mi wallitoto ma dankoɗen o ɓiɗɗo. Jogoroɗen o, mi jogorto o boobo wasi ko min jiidi mo. An kadi surtout ba ma, change o comportement ma ɗo. Hannde ko jeunesse on woni maayde. Ko jeunesse o woni yawde e makiiji, maalo maaya e waɗa crise ji. Hay gooto anndaa ko honto sakkitorta. Donc, ɗo yo hewtoy, inna si miɗo annduno, change fewndo ko marɗen ɗo feere, change fewndo ko waawɗen ɗo. Min hannde.